Assalamu alaikum musidɓe fulɓe musidɓe am tedduɓe mi salmini onon piiw kala pullo wawi ɗorade mi salmini to artude on tan haalande ɗum wonta ɗum enen jogui musidɗo meɗen Fuladu Nadio ɓiɗɗo pullo mbo waɗi créé restaurant goro e bueno mo yeeyagude ɗum woni ɗeɓornimi ɗo no keppiyo e wutte o lien o dini sow pullo arɗo wiire kala coholɗo aɗa wawi kam noddude joguiɓe numéro am ɗo kala mbo ala numéro am wawi kam modde commentaire tiktok ɗo kalnagam ko hoɗum faaliɗa mbaɗa commandé min gaddanama ɗum walla kala adresse o mawoɗa walla min mi naɓanama walla garana ɗum musidɗo meɗen o dini fay waɗ ɗum créé wala bandiraɓe fulɓe no beɓe fayi on yeɓe calminama goto foof inno mum e yettude mum e jiide sakko saji ɗi kadi no goodi kabji ɗi ɗine jiimi machallah sikku ko yettere Allah donc vraiment so mi yii ɗum an tawata min ne woni fierté ay min haare am ɗe ko daranade leñol fulɓe wargol identificar leñol men ngol on gandi pullo o kam kala jiiɗo ɗo anda ɗum ɗo ɗum ko pullo waɗiri créé donc ha tani ɗo ma o jiyoyi koko ɗumantini to yeeso so Allah jaɓi donc vraiment onon nodda e keewal garen noon mbaɗen mbo soutenir garen ballen mbo coden guuɗe ɗe coden pour que min kam mi welani kam min e hoore min mi welana kanko hande o soodi wutte o e manama mi sikku ɗum kam ɓe yaade donc vraiment onon nodda mbaɗe jappale nangano ɓay wona min balloronni mi sikku kala pamɗoɗo ɗum ɗo kam ko hoorema pamɗotani wona min donc vraiment joni fa amboura weltanede sabu ko waɗi créé affaire o min beltima min deɗal mi weltima min bewefa kala noon cohorɗo no wawi kam noddude mbaɗa commandé ko palɗa ko wutteji goodi keppiji goodi sakko saji goodi hay candalji pika e touba mum mbaɗi ɗum ɗo jii hay ko téléphone ji mon haali photoji mon foof ono mbawi wadde ma sokkulo arɗo min nakkanama ɗon kayrenge vraiment weltanama